yaltata e nder ndu suudu, ñalli. Yaltata yana en ka maakiti. Ñalli. Kono ɗaɓɓitude téléphone am, mi ɗaɓɓiti haa mi ɗum. Kono A ƴetti mbuuɗi? Mi ƴetti. Ah. Mi waɗa maafe on ni. Ƴawanna en suppu tew. Suppu tew on? Ƴandi ara yeggital neldorami goro na? Dane on ka boɗe. Ko heɓuɗa woni goɗe, woni boɗe, woni dane. Awa, lan arde sembe. Awa. Andi Saint Valentin on. Mi anda ko kadu on ɗum mi duwa ma hokkude. Ndara noon min kono mi mérite. No, he, fima. Ko ɗo, ko haa ɗo. Ka. Billahi. Aɗa mérite wallahi. Robe labaaɗo, robe sexy, no. E talowal ngal. Voilà. Mais brésilien, pas CVD. Brésilien. Ye a beta bi robe ji amen ɗin men ɗiɗo. E, mi yegitino. Mi yegiti ko siwtaɓe mi fotti e mum ɗo. Voilà. En tout cas. Andi en dago buuɗi gorko rani, mo sumo. Mo so no kere wo soɗande robe accana. Min. So nandi ɓayna ki so. Tigi ɗa handi goɗɗo wolta accam. Ala gayni wonugo saka men. Hakkunde ngal. Ko mi yii o ko e lew. Accon accu. Accee ko ko wonɗon e wadde. Accee ko ko wonɗon e wadde. Surtout ma an. Hiɗa andi baabin ma. Ko aaden neɗɗo mo Allah moƴƴini fii muɗum. Mo yiɗa gere, yiɗa sonko, yiɗa siga ɗi piiji ɗon. An tawa hakkunde ma e Allah, bimbi subaka, ko ni darotoɗa. Wattoɗa ɗi conci ɗo daroɗon. Est-ce que ɗum ɗon no moƴƴi? Nani ko wiɗa ko, na problème. He, abbi, abbi. Mi nani ko wiɗa ko, mi nani ko wiɗa ko. Habbi ko rideau woni hakkunde ma e Allah. Ɗa wawi min, ɗa wawi lan, iya, iya, kifiya. Ɗa wawi lan ittude ko mi won to ngara ɗo innala. Acce kon ɗo wadde ko, acce no ko rideau woni hakkunde ma e Allah. Hi? Min si ɗa wawi waaju, hara ɗa wawi waajade. Fi Allah e nelaɗo makko on. Fi Allah yo waajoɗa famille ma on. Ma o gonga go andi ñon adresse aki amme ko wolɗa oɗo ko musila. Si ɗa wawi waajade, jokki waaju ma ngun kam mon. Ya juula, janga, waɗa kala ko falɗa. Min ni acci Minen kala min jokka vie amen on, ko vie amen on ni min waɗa oɗo. Fi Allah. Andi ko Non, et puis hara kadi a dérange ta lan hande kadi fi Allah la dari min e bébé am, miɗa Yaari dérange. To fi Allah. Ɗa andi kon muña fi Allah. Mi nani ko wiɗa ko, na problème. Nani? Ayi, Andi min mi ala problème. Ok, merci. Merci, ina. An ko nun nanguma, an ko a vrai fille fi Allah go, min go miɗa naafi yagal, parce que koko waɗa ɗo ko naafi yagal. Ɓay min sa ittan lan ɗo mi yaha. Ko naafi yagal no. Mo wawi waajade, yo waaji hoore makko, fi Allah. Awa, mais Kono chéri. Na chéri o. Darɗa darde lan ka nangue. Ɓe a noddi lan ha ronki. Si ɓa kiyen ɗo non. Parce que ɗum ɗo wata yaade toon. Ko oto wonde yaade. Kono andi noon ko joni nodduɗa lan. Miɗo duwa lootaade, miɗo duwa changeade, waɗa piiji ɗin fof. An tigi ɗa andi. Yo, min mi ƴettata ɗum ɗo. Ndaar noon joni. Si ɓe acci en ɗo, joni on gerdata. Ah, joni muñño. Joni ƴawi moy. Ah, andi fi baabe ngam. Parce que Ko ɗum waɗi kadi baabe ma? Ah. Se yehi wona to wona 2 jours, 2 ou 3 jours. Mi accanaali ɓe ko ɓe ñaama toon. Joni ko on falla? Ah, ko e naɓa ɓe mbuuɗi seeɗa. Wona jeelu? Parce que 300 000 ma 400 000. Joni la ndaar si mi naɓana ɓe 300 000. Oh. Ko numéro maɓɓe wow ɗon? Ah, ngala numéro wal maɓɓe. C'est bon. Noddi ɓe lanɗaɓe si ɓe yi. Nangue no wuli trop. Allo? Baba, on yii? Eyi, o naɓani on ɗon 300 000. Ah, ko Bella den. Joni noon, Ko 2 jours mi watta toon. Ah, ok, ok, problème alaa. Awa. Wo mi jonni. Allo? Sele ɗum, esiraaɓe, sele ɗum. On anndi miɗo danki, mi dankoto kay, mi dankoto on fof quoi. Ah, ok. Non, onon ko woni mi waɗde, daɓɓa e restaurant, mi winnda mawɓe fataya. Si hara ko ngar tun ƴetto fataya on cadeau ko, en fait. Ay, aɗa anndi ɓe yiɗi fataya. Ah, ok, mais wonu 5 jours. Ok, ok, problème alaa. Jooni mi waɗay tun ɓe 4 jours, c'est bon. Awa, mbeɗa nayo, nan. Hay. Saint Valentin on hewti. Siko mi anndaa o ko cadeau on ɗum mi waɗanta bébé am. Jooni noon a anndi ɗen ɓilli, ɗen sonji haa ŋappira e wal. Ko honno noon gerdeten fii ɗum ɗo? Ehe, ɗa anndi ko honno? Anndi ko honno foti hara sa wuhlara ko fii ko annduɗaa en heɓay. Ii, ker noon en heɓataa ɗum ɗon. O woy noon en heɓay ɗum ɗon de. Kira wata wolangol baabin ma. He, baaben an, susta ɓe haalande fii ɗum, haa ɓe naka hombo mi woni waɗa, hombo mi woni yaltude. An alaa hakkille, hey! Wonaa yaa innuɓe ko fii affaire Saint Valentin ma piiji wano ɗum ɗo. Aynayɓe goreejo ma no jombeede. Moodi Jaara, an a ronka ko fenanaa baabe ma, inaaɓe goreejo ma no jombeede, du coup ɗe waawi waɗangol mo cadeau. Ina fii paar ko maa ko, an kam naara si ɓe okkete, ɗan ɗon sûrement ɓe okkete. Ɗum ɗon Anndi taw baaben an taw ɓe mari hakkila, ko mi wowli o kamɓe ɓe aray ɓe anndi si ko goonga si ko fen. Hin kono wano genre mariage, ɗum ɗon ɓe anndi goreejo ma jombete. Ii, an kadi. Jooni mi annay ɓe mi ndaara si ɓe jaɓi. Ɓe jaɓa noon rena. Jooni noon si ɗa anndi kamɓe on ɓe jaɓata, mi wow haalna biro ma. En ɗon kadi ɗa anndi si ɓe appuyi tun marché. Ok. Mari goy hakkil fa. Aha, anndi min la mari hakkil vrai vrai. Fii Allah waɗan en ɗum ɗon, ok. Saint Valentin hewti noon goy. Hey, ça me stresse beaucoup, billahi. Ɗa woni noon o yaltinay? Yaltinay en kam. Ɗum ko fii cadeau makko on o yaani yalla hannde o yaltinay en. Hey. Awa. En gooto. An hiɗa wuppude a gaynaali? Woɗɗi ni neene. Allahu akbar. Neene. Neene. Naa. On anndi noon lan haalan noon goɗɗum haa o wattanaali ila ka. An ko haalani tun goɗɗum, ko honɗum faalaɗa? On ko fii ko mi haalanno on kon. Honɗum? Fii peera goreejo am. Ko honno noon mi watta? On wallan fii yo mi heɓu mbuuɗi. Fii cadeau. Kono noon, ɗa anndi ɗum ɗon, sa haalanay ko baaben ma, ko kamɓe jogii mbuuɗi. Ɓe yaltay noon jooni. Kono no mi haaliranta ɓe neene? Ko kamɓe jogitii mbuuɗi, ko kamɓe waawata ma wallude ɗum ɗon. Kono noon ko si a hittinay, mi accu ɓe wattaade paɗe maɓɓe ɗen. Ɓe yaltay jooni woni. Kisa. Baabe, baabe. Baabe, baabe. Nenan no neli lan e mon, baabe. Wo kon. Wo ko yon jonnan mbuuɗi. Neene ma wo ko mi jonni mbuuɗi? Ii. Habbi. Kanko faala mbuuɗi, kaa ko an faala mbuuɗi? Kamɓe de neli lan. Ko ɗum noon, ko an faala ɗi, kaa ko kanko faala? Ko min baabe. Ok, mi faami. Ko nu faala, ko nu watta mbuuɗi? Baabe, ko goreejo am wona jombeede, jooni noon faala mo waɗangol cadeau. On no yiɗi ka mbuuɗi bonnete? Ɗum tun welta on. E jelu, ko on tuma on jombe? Ko dimanche wonɗo hannde. Dimanche? Jelu mo? 1 million. Ok. Jooni, si mi arti kikiiɗe. Merci, on jaaraama baaba. Merci. Neene. Mi haalni. Hono noon ɓe wi? Wo ɓe wallay lan. Ay noon batti haalanɗaa ɓe. Hiɗa sonjammi ɗo. Ɓe jonnike. Cumi gayni to. Abbe en gayni. Ƴeew fawto. Hettin tawa lan ka suudu non. Hono e nder am? Ko Binta ni. Binta? Oh, mi yiyete ka quartier ɗo, e a jinda ken en faalte en yewtu kono. E ɓaal taw, hannde noon ɓaal laaɗi en fotti, yewten seeɗa. Ok. Ok. Télé on to woɗɗa dow ɗo? Ah, ko dow ɓe mawɓe fulɓe wonɓe ɗa. Ah, Ceerno en dow ɗa? Ok. Ah, Binta, min vraiment eɗa welanmi. Ok. Anndi welugol goɗɗo no ɗuuɗi, wano on ɗon e welugol. Oh, ça fait faamu quoi. Nano mi faamu, mi faamay ka wowlaali. Ka hersa e woni wowlude. Hersa, hersa fii faale on. Ay, awa jooni miɗo yiɗi ma. A waawi hokkude numéro ma o? Eyi, min na problème noon. Kala faalaaɗo enndagol numéro am on ko heña. Oh, Orange ka ari ba? Orange mi jogii. Oh, jooni waɗ ɗo numéro, ara mi noddete. Jooni leer mom noddu ma o, aray problème alaa ka? Problème fof alaa to. Problème alaa na? Jooni lan, hawji lan arde yeeso ɗo. Ah, innde nden nde ko Binta ne? Jooni mi noddete noon. Moodi an kadi fii Allah accu itta lan yo kadi ko fii Allah. Ye. O wona bébé bébé, min ɗi piiji ɗo no metta. Ama hitti ma mi yahay jooni soobe. Ça va? Nima ɗo a welila moƴƴa. Seeɗa mi doga mi ara mi jaɓɓo ma quoi. Min ɗo wiide ka ara ko goɗɗo mi rondi ɗa yiila. En ɗo ɓangen woni haalde ni. Mi anndaa ko min e voilà. Wona on bo. A welila billahi. Awa jooni wonna noon ko min e hombo woni yewtude. Voilà. Mi anndaa ka hombo. Voilà. He, hakkunde Allah ɗa welammi. Billahi. Jooni mi nanii ɗum ɗon fof, parce que ila darɗa ɗa jokki tun hiɗa welammi, hiɗa welammi. Mi faami ɗon jooni lan wele, hii. E welammi moƴƴa noon, no selluɓe, anndi ɓe giriɓe noon. So ɓe ila darodiɗo e goɗɗo, hara fof ɓe waali mone o quartier ɗo. Ɓen ko yimɓe egriɓe noon. Fala wonde quoi. Fala wonde. Wonde? Fala en kellondire ɗen ɗo quoi. Ayla min. Daram ɗo. Non, miɗo suti ma. Voilà. Miɗo suti ma. Ayla min ko wondata yande, wonde problème. Ayla min. Ko wondata e an no mari problème? Non, fof na problème. Ko faala o mi waɗante. Ok, jooni ko mi faala a wannay la. Fes. Ok, ko nonɗa gollude? Min ko mi taxi moto je, piɗagal ko min jeyani hoore am moto. Ha? Min jeyani hoore am moto, ko mi taxi moto jo. Mi e tungo mi andi si tawi wona a coster jo. Haray no ka taxi mani jo ma ka taxi moto ɗo nga laaɓani lan on moto lan holina an jeymo, wallahi na an jeymo. Moodi, hey, andi ko watta, ta bonnu journée an o, fii Allah dirɗo, fii Allah, ta bonnanan journée an. Iɗa ɓorni ɗo, mi anda 52 couleur, an tun a gooto. Chéri? Moodi ɗa mari foutaise. Ah, ok. Faami. Hey, wallahi o mone mo mi heɓi ɗo fof ka waɗi an heɓi ɗo. Parce que sa darna lan ɗo, mi heɓatano ɗo mone. Ɗe ñooge tawi ala ko ɗe ara ɗe woyawta mi si wona, sina min, ko kanko min miɗo welam. Ay, joni o no wawi inde min miɗo welam. Dari e tama ko wonda. Hakkunde ala mo welami, oɗo mo welami, wallahi. Oɗo mo Tawa inde min miɗo welami. Mo welama? Ya faala ɓengu? Grand billahi faala kam, hakkunde ala. Mi wonda ma de firtas. Andi honɗum? Andi ko honɗum? Mi wonda ma ñande yiɗa o ɗo. Wota daro takko makko de. O simple taxi man. Chéri, muñ. Ko min waɗi, muñ. Fi Allah. Allah ka waɗi. Mi jeeji mo, fi Allah. Muñ, o nani? Mi mosana ma ɗum lammude, mi mosata. Andi ko an, ko en. Ɗan kono ne wadde, mahinto mi yaha ka suudu mi itta ko mi ɓorni ɗo. Parce que hannde, mone mo mi yoɓi on, hari ha mi heɓaali ɗum. Ngasi mi yeeyi ɗo jooni, ko puuso o sareeti nata no faala. Madame, dani la mbawo ma. May dawta. Fiyo no ngari décrocha téléphone non. Allah an ɗaani, téléphone an on no silence. A wata jaɓu ɗum ɗon. Ene, acci hakke. An ko fii honɗum ɓornantoɗa ɓornande gorko? Ɓornande gorko? Ko feno siɗa haalde ɗum? Ko hombo andira pantalon? Na gorko andira pantalon? Andi ko non seli ɗum ɗum fuu. O woye. So tawi ɗa faala ye weldu naɓiden, a ɓornoto no mi ɓornorto non. Ko ɗum ɗon faalɗa? Ko ɗum ɗon mi faala. Ok, ay diyan ɗan ari ka? Jooni en yewtoye ɗum ɗo. Ka, a prometi lan? Mi prometi ma. Awa problème. Ɓaade ko mon maalande ɗum, parce que ko wayirta ni kon welta lan few. Saga na ye yaltudu ka travaux. Hara yimɓe ɓe yalan ɓorni ha moƴƴi an ɗa ɓornori ni. Hara ɗum ɗon fota. Ka. O jooni en laala. Prometi lan ka? Prometi lan. Awa problème. Mi noddirma ɗo. Needi ndi ne'aɗa min ka wonnoɗa ton. E ka wonɗen ɗon naanay. Mi faala ya accu ton ɗon few. Jokka comportement mo tawruɗa on biro ma e baaben ma. Parce que hiɗa andi kala ka jaamiw didete, baaben ma tawete. Ka alluwal uditete, baaben ma tawete. Baaben ma ko hoore. A faami? Lan faamude. A tawaali haa hannde baaben ma no waɗa keppi. Haa hannde a yi biro ma no waɗi koye peppete koye wattiɗa ɗo. Awa selu koye ɗum few, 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 few. Ko ɗum faala. Ko ɗum mi dari ɗon, faala. Dari ɗon, dari ɗon. Honɗum? O waɗana ɗum fii honɗum? Neegoy. Fii honɗum o waɗanta ɗum? An ko honɗum nanngu ma? Annda sika kono wayruɗa non fof, ko non fof wayri. Accu fii Allah, wota sonjoya, wota sonjanan mo few. He, ɓorno ko walani ma kon, a nani? Ɓorno, si tawi nde ɓornande ma, nde ɓornande ɗo, ko ɗum ɗo walani ma, ɓorno ɗum ɗo. Ko ɗum nanngu ma, an a sikka ɗa julli ɓuri aduna Allah on fof. Jeynabu, accu. Accu sa fala ka ɓen, accu. Mi accu. A nani ka, na an goy jogiti saabi jal janna ɗen. Ñeñe, ko ɗum woni ɗum? Ne, min mi hiɗa ɗum goy. Ɗa nande? Mi nani. Ta tewto ko won ma ko ŋaalande nan, o no ɓuri muurore. Ɓorno kala ko walani ma, ko min haalan ma. Ko min haalan ma. Nan yaltude, nan arde nan. Ok, yawa. Ɗa andi ko waɗa? Na mi yawno ɗum ɗo. Ah. On ɗon ko Alhaji Ibrahima yawno ton. Yeah. Vérifier tun liste ji ɗin. Min ko Bissau on e Abidjan on min mi yawno. Janngo? Honto ɗum? Ah, ok, Freetown. Ok, kono ɗon janngo ar lan marno programme e Mister Ba. Ndaare fi Allah si tawi Alaji Ibrahima ma ɗum Alaji Alimu ɗa ɓen ɗon ɓe remplace lan toon, parce que si tawi ma min. Ok, well, problème alaa. Freetown. Ok. Gasi, gasi, gasi. Jooni problème alaa. Wanno mi yewda jooni e patron am, mi annda, mi ndaara. Mi nata on ɗo, hi, mi nata on o. Si min faamondiri, awa. Si min faamondiraali, haray naa min. O ceppinaali taw rabbanaaje ɗe. Ok, ko woni o mi anndina, min noddita, inchallah. Ok. Binta. Binta. Naam. Ari. Fowtere alaa. Ɗum addor jullere, parce que ɗum ɗo ko juuti. Ɗo anndo noddi lan o e yo. Ɗum ɗo ko juuti. Anna jullere nden takko mum moƴƴa. Honɗum waɗi? Ɓe noddi lan ɗo kadi. On ɓe noddi on, Alaji? Ko ɓe ka ligue. Anndi ɗo ɓe juulirde goo kan no dideede Freetown. Ɗo ko délégation ji ɗi fof, représentant pays ji ɗi fof fayda no toon. Donc ɗo ko ɓe faalaare ko min yahata. Ah, kono mi yewti ɗo e haalaaji ɗin fof, mi yewti ɓe, min ni ɓe tigi tigi o Allah mbarno programme yiitoygol e mawɓe ndanni ɓay non ko janngo. So, kono ɓe insisti ɓe no ko ma min mi yaha. Ayi. Alajji en. Ɗum ɗon si mi inni no boneren fen, ɗum ɗon ko ko moƴƴi e ko ɓuri e moƴƴude. Kono noon mi faalano yen yahu ka mawɓe ɓen. Hiwroyeɗen ɓe, ndarten ɓe. Si trason noon programme ji mon ɗin. Na, ko ɗo hewti lan. Ko ɗo ni, ko jooni jooni lan jooɗi ɗo, ɗo hewti lan jooni. Ko ɗo ɓe noddi lan, ɓe yeeti lan jooni. Kono mi confirmanaali ɓe taw. Min ɓe haa yewten e faamotiren. Fiyaago kam mawɓe na problème ɗum ɗon laawotaako. Anndi ka, mi jonnete nécessaire ji ɗin fof kala ko tawata no haani fii hewtoygol ton. Annda a yawde e innde men. Si mi artoyi nden on tuma, en yawoyay kadi. Na problème. Aha. Awa, ella ala. Yeah. Ay, goɗɗo no miijoo huunde ko Allah anndi ko huuwata. Yeah. En anndaa ko Allah on waɗiri ɗum ɗo. Jooni en jaɓii ɗon. Awa, awa. Nani? Awa. Anndi noon on weelaama ni. Donc, ɗa anndi mi weelaama, haa jooni annda jooɗi a gaynaali defude, a o leer ɗo ni, ɗa Miɗo kippi ko cuisine. Kono ɓaawo noddii lan tawi ko bee kadi meccitan ɗon mi doga mi ara. Awa, waɗu heña. Saga mi ñaama si mi yaha, mi yiɗaa yawgo ka goɗɗo ɓenna, ɓenna. E a ɓannani Alaji en ñaamete on ɗon, Alaji en na, e yoni ɗo, mi ñaamno si mi ara ko fenaade, julɗo fenata. Ɗum ɗon watta si Allah jaɓi. Awa. Reedu mon ndun e ɓanndu mon ndun mi kipayno ɗon si Allah jaɓi. Nani? Awa. Abbey lan seeɗa ni.